weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique takko sana yoni to bagadaji yero ɓoy to seno to sunnatu kon wattu yoni ha to sinthi ceerno kon noon ko ɗin wattuji yoni ha toon to nema tulde bani gurel fula gurel woppa simbane fulɓe simbane mamoudou kon wattu yoni ha toon to sinthiou pate to pater ha to sare ñana ha toon to sare suuna kabruji men coftal ɓalli taw ko ɗemgal pular e kikiɗande o mane fuɗɗoro toon to dowlaji europe alen kay ko fate ligue des champion européen caggal kay potite 8e de final nde yuɓɓinana e yontere yawtude kikiɗe hannde yoga e potite no faɗa toon to dowlaji europe toon to dowlaji europe ɗeɗen la ligue santander mbo leydi espagne ñalngu nogas e nayyi ɓiɗɗen ɗon potite koye kikiɗankinɗe timmi yuɓɓinede yetten hen ko amadou ba di hoodere pular kanko tigui artanten ɗen ɗon potite toon to leydi espagne toon to leydi portugal premier ligue mbo leydi portugal ñalngu nogas ɓiijo potite mum jokkina kikiɗe cankin kono noon koye kikiɗankin ñalngu ngu uddi ha laaɓi toon to leydi portugal to premier ligue mbo leydi angleterre ñalngu nogas e joyi ɓiijo ɗen ɗon potite koye kikiɗe hankinɗe timmi yuɓɓinede kono noon e kikiɗe hannde ma potital yowanogal yowte toon to leydi angleterre yaten hen ko amadou ba di hoodere pular to dowlaji afrique ma yaaha toon to leydi mauritanie haalen kay ko fate coupe d' afrique des nations taw ko sukaɓe yareteɓe duuɓi nogas ɗen ɗon potite ñalngu tataɓijo jokkina e kikiɗe hankin toon to leydi mauritanie to leydi mali ma yaaha toon to zone ñawro du sahel haalen kay ko fati on ɗon tournoi nodirta zimbo ma en tawi toon ceerno souleymani mariko toon to dowlaji afrique heɗoɗen haalen kay ko fati ligue des champion africaine taw koye dawal ɗimal ɗen ɗon potine kay e oɗo sanga hiiɗe yuɓɓinet toon to dowlaji afrique musidɓe teddu ɓota goɗɗe joni jaynoɗen jaam ñalle moon hettiyankoɓe e weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique ñalawma o ko mawbare nogas e tati colte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho kabruji men coftal ɓalli taw ko ɗemgal pulare no wirɗen e gardidi kabruji fuɗɗorɗen ko toon to dowlaji europe alen kay ko fati ligue des champion européen taw koye 8e de final caggal kay yontere yewtude nde fc barcelone folno kay hay dinguiral mum balluji nayyi wondude baliyel gotel e kikiɗe hande noon yoga e potiti kay no faada toon to 8e de final ligue des champion européen sanga wattuji nogas e goɗi fawana e hojom wonande kay eruji europe na awra toon to afrique banggue hirnangue sanga wattuji nogas ɗi fawana e hojom ko hakkude atlético madrid kañum tigui huccodirde kay e chelsea kon ɗon wattan lazio mbo rome jaɓoto bayeur dominique toon to grand stade olympique mbo rome ɗen ɗon potite ɗiɗi kala koye wattu goto ɗo yahata toon to dowlaji europe toon to dowlaji europe ɗeɗen en mbirɗen gardidi kabruji men coftal balli taw ko ɗemgal pular toon to la ligue santander mbo leydi espagne caggal kay nde ñalngu nogas ene ɓijo potite mum jokkuno yuɓinede koye kikiɗankino ñalngu ngu uddi toon to leydi espagne ha laaɓi yatten hen ko amadou badi hoodere pular kanko tigui artantan e ɗen ɗon potite toon to la ligue santander mbo leydi espagne taw ko ñalngu nogas ene ɓi caggal kane timmi yuɓinede amadou badi hoodere pular jaam ñallema yawur seydi diallo jaam ñalle moon hettiyankoɓe yaw weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique ko noon tigui ceerno oumar jokkino ñalngu nogas ena yaɓijo woni ko uddi kikiɗe hanki toon to dinguiral ngal asadar ko osasuna jaɓɓino sebija ko sebija noon fooli ɓe loggiɗi ɗi wondude e ndiga ceerno oumar diallo ha joni noon jokki ardade toon to la liga ko atlético de madrid kippumo coltionero jogui ko toɓɓe capanɗe 5 ari ɗimmo noon ko real madrid jogui ko capanɗe 5 e ɗiɗi si tawi ko sebija jogui ko 4 to nayaɓoto noon ko football club barcelona ɓe jogui ko 4 si tawi ko real sociedad ɓe jogui ko 1 ɗum noon si tawi ko Villarreal ari to jeegaɓoto ɓe jogui toon ko toɓɓe 37 si tawi noon ko place Oumar Dembel Diallo en ha joni ko kippumo Aragon woni to lesto caggal jogade toɓɓe 19 en paami kay ko Sociedad Deportivo Huesca si tawi noon ko Real Valladolid ɓe jogui ko 21 Elche mo Valencia jogui ko 21 ha joni noon toon to gardi ngu loggito ha joni ko ɓiɗɗo leydi Uruguay o jokki ardade woni Luis Alberto Suarez fettiyanke mo Atlético de Madrid jogui ko loggi 16 si tawi ko leydi Lionel Messi mo Argentine fettiyanke football club Barcelona jogui ko loggi 16 Gérard Moreno mo Villarreal international espagnol jogui ko 14 loggol Esneri mo Sevilla international marocain jogui ko loggi 15 e loggi 13 jafoɗon si tawi ko Isaac international suéco mo Real Sociedad jogui ko loggi 12 ceerno Oumar Diallo sen jalti toon to ñalko nogas ena yaɓijo ma en dutto toon to leydi Espagne ha joni kalen tigui ñalawma janggo ma yewte ñalngu gadano toon to La Liga mo leydi Espagne hakkude potital jowanogal hakkude football club Barcelona kamen tigui jaɓɓoto Elche sanga waktuji 7 toon to ermo Espagne ɗum noon hawra toon to Kanape Gambi sanga waktuji 6 ceerno Oumar Diallo ngal potital noon ko football club Barcelona jaɓɓoto Elche toon to dingiral ngal kamno wadde noon potital ngal ko
dirtinano ngal gila La Liga e udita ñalngu muɗum woni ñalngu gadanijo. Amadou Badi hodere pulare kikide jam kay FC Barcelone be hebi be mudi kay tonto kamno caggal kay eden andi tonto Ligue des Champions européen ko be folanobe ton yontere yawtunde tonto leydi Portugal faden halen kay ko fate Premier League mbo leydi Portugal taw ko nyalngu no gas bi joden don poti caggal kay kikide cankin nde de jokki yubine hakkunde Parcos de Ferrande be foli kay Vitoria Guimares baluji didi wondude baliyel gotel kikide cankin den don potite jokin tonto leydi Portugal taw ko nyalngu no gas bi jo hakkunde Rio Ave kanyum tigi jabino family kawo ngalon tan kay ko family kawo kanyum tigi fawi kay do Rio Ave baliyel gotel wondude ndiga ben don wiete be Rio Ave non e ngal don potal be wawi kay hebde kartal bodwal tonto leydi Portugal non hedode den don potite kikide cankinde jokina hakkunde Sporting bo Braga kanyum tigi jabno Sociedad bo to Netherland ngal don potal kay ko Sporting bo Braga kanyum tigi foli Sociedad bo to Netherland baluji nay wondude baluji didi kikide cankina udno den don potite tonto leydi Portugal ko hakkunde kay ben don wiete Farais kanyum tigi jabno Benfica bo Lisbon ko non ngal don potal kay ko ndiga tigi woni kongal gayniri tonto leydi Portugal no hedoden caggal kay den don potite timmi yubinede kikidan kin tawno ko hakkunde Martimo kanyum tigi jabino kay ben don wiete FC Porto mo Moussa Marega ko non ngalon potane kay ko FC Porto kanyum tigi wadi no woy wade caggal kay be foli Martimo baluji didi wondude baliyela gotela tonto leydi Portugal hedoden ha hande kay jokki arda to bangi tobe ko Sporting bo Lisbon jogi ko tobbe capande joy e nay rewi hen ko FC Porto bo Moussa Marega jogi ko tobbe capande nay e nay Sporting bo Braga no tawe e place tatabi jobe jogi ko tobbe capande nay e tati so tawi ko Benfica bo Lisbon hibe tawe kay e place nayabi jobe jogi ko tobbe capantati e jenay tonto Premier League bo leydi Portugal no hedoden ha hande kay jokki ardade to bangi logito ko don wiete Pedro Goncalves tawnon ko fetto tonto Sporting bo Lisbon international portugais kanyum tigi nanni kay loggi sappo nay woni kay dido boko Sergio Oliveira taw non ko international portugais fetto kay tonto leydi Portugal taw non ko on don kipu wiete kay FC Porto kanyum tigi jogi loggi jenay tonto leydi Portugal seni mi tonto leydi Portugal en mi rene gardini kabruji me coftal balli taw ko dem gal pular faden ko tonto la Liga ba Santander leydi Espagne ya fodon seni mi tonto leydi Portugal en mi rene gardini kabruji me coftal balli taw ko dem gal pular faden ko tonto Premier League mo leydi Angleterre halen kay ko fati e nyalngu nogas e joybi caggal kay den don poti timmi yubne tonto leydi Angleterre e kikidan non poti tal yowana ngal kay ma yowte kon non ko adi dum don kay yaten hen ko Amadou Badi hodere pular ko fati kay e nyalngu nogas e joybi jo udugol mun tonto Premier League mo leydi Angleterre ko noon tigi Seydi Diallo toon to Premier League mo Angleterre uddino kikiɗe hanki hakkunde Brighton kamen tigi jaɓɓino Crystal Palace ñalngu nogas e jawaaɓijo noon ko ɗum udduno ɗum ko Crystal Palace noon fooli Brighton ta ko loggiɗi ɗi wondude e gotel Ceerno Oumar Diallo ha joni noon jokki ardade ko kippumo Manchester City jogui ko toɓɓe capanɗe joyi e jeenayyi si tawi ko Manchester United ko toɓɓe capannayyi e jeenayyi Leicester City ko capannayyi e jeenayyi West Ham ari ɗo nayaɓo ɗo jogui ko capannayyi e joyi Chelsea noon ko capannayyi e tati si tawi koto jeegaɓo ko Liverpool mo Sadio Mané ari ko jogui ko toɓɓe capannayyi kamene Everton noon ko pote toɓɓe ɓen noon gari ko ɗo jeeɗiɗo ɗo Ceerno Oumar Diallo ha joni noon to place mato jokki wonde toon ko Sheffield United jogui ko toɓɓe 15 West Brom 14 Fulham jogui ko toɓɓe 22 to ha joni noon to gardigu loggito jokki ardade ko Mohamed Salah international pharaon jogui ko loggi 17 Bruno mo Manchester City on noon ko international portugais jogui ko loggi 15 Calvert Lewis mo international anglais jogui ko loggi 13 ta ko toon to Everton Harry Kane mo international anglais jogui ko loggi 13 toon to Tottenham Son mo Tottenham jogui ko loggi 13 ta ko international japonais Bardi mo Everton jogui ko loggi 12 Ceerno Oumar Diallo toon to leydi Angleterre gasiya laaɓi ko tongunoɗen kabaruji coftal ɓalli e ɗemgal Pular ko musidɗo mon Amadou Ba ngam Weltare TV. Amadou Badi hodere Pulara toon to leydi Angleterre heddoɗen ɗen ɗon potite e kikiɗe hannde caggal kay nden ngal ɗon potital yowano e kikiɗe hannde ma ngal yowte kay toon to leydi Angleterre taw noon ko sanga wattuji 19 ɗi fawana e hojom wonande kay eruji Europe no hawra noon toon to Afrique banggue hirnangue sanga kay wattuji 17 ɗi fawana e hojom ko hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe Leeds United kañum tigui jaɓoto kay 60 ngal ɗon potal noon ko potital gila kay Premier League mo leydi Angleterre no yaare kay e ñalngu 16 ɓijo ngal dirtino noon koye kikiɗe hannde tigui ngal yuɓinte toon to leydi Angleterre sen imima toon to leydi Angleterre en mbirɗen gardidi kabaruji men coftal balli taw ko dem ngal Pular faɗen ko toon to leydi Italie
série A mbol leydi Italie ñalngu nogas e tataɓi ɗen ɗon potiti koye kikiɗankinde timmi yuɓinede toon to alliance torino hakkude Juventus mbo Cristiano Ronaldo kañum tigi jaɓino korontone ngal ɗum pottal kay ko Juventus mbo Cristiano Ronaldo kañum tigi fawi e dow korontone baluji tati wondude ndi kay ɗin ɗon baluji tati noon e kikiɗankin toon to alliance torino ɓiɗɗo Portugal najo o wawi kay nannude hen baluji ɗiɗi e ngal ɗon pottal caggal kay nde o nanni hojomaji capantati e jeetati taw koye dawal gaddanal hojomaji capanɗe nayyi e joyyi ko ɗon tigi o nanni loggol ɗimmol toon to série A mbo leydi Italie kikiɗanki noon toon to alliance torino ɗin ɗon loggi ɗiɗi Cristiano Ronaldo loggi kay o wawi kay hebde fartange hettude kay to gardigu to banggue loggi caggal kay ko Romelu Lukaku kañum tigi jokkuno ardade joguino ko loggi sappo e jeeɗiɗi toon to série A mbo leydi Italie ko noon e kikiɗankin on ɗon wiyetede Cristiano Ronaldo caggal kay nde o loggi ɗiɗi e kikiɗankin e ngal ɗon potal toon to alliance torino o wawi kay hettude to gardigu to oɗo sanga ko Cristiano Ronaldo kañum tigi woni kay to gardigu to jogui ko loggi sappo e jeetati toon to série A mbo leydi Italie sen imima toon to leydi Italie ene mbirɗen gardidi kabaruji men coftal balli taw ko ɗemgal pular faden ko toon to leydi Mali haalen kay ko fati tournoir toon to zone Nioro du Sahel caggal kay on ɗon tournoir wiyetede Zimbo potiti mum jokkina e kikiɗankin e kikiɗande yoga e potiti no fada toon to leydi Mali tawaten toon ko ceerno Souleymani Mari ko jaam ñallema musidɓe tedduɓe gonɗen ko e sari seyku golfa oɗo saha hanki ko foose e kamande dappe foose wawi e perdude hanki o kama dappe wawi gagnade 2 buts à 1 Oumar Dembel Diallo ɗon ɓe certi foose wawi samde kama dappe wawi kalfude oɗo saha mo gonɗen joni ko hakkude Gadiaba Ɓundu e Biru gonɗen ko 0-0 deuxiéme minta ɗi pawi capanɗe joyyi e deuxiéme minta o photo e pour e Gadiaba Ɓundu Oumar Dembel Diallo oɗo saha gonɗen ko 0-0 en keɓino jokkudirde hoorejo meɗen mbiteɗa Yaya Diallo moƴƴo mi jettima Oumar Dembel Diallo oɗo saha gonɗen ko 0-0 hanki en keɓino de e match menen ko de e Gadiaba Ɓundu yahani mbiɗen en keɓino match men hanki hakkude foose e Kamandappe wawi gagnade de e hande noon ko Gadiaba Ɓundu e biru gara 0 but partout Oumar Dembel Diallo stade Seykou Golfa weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema jarama ɓe pul ceerno Souleymani Mari ko sen imima toon to leydi Mali ne mbirɗen e gardidi kabaruji men coftal balli taw koye ɗemgal pular faden ko toon to leydi Mauritanie coupe d'Afrique des nations sukaɓe yareteɓe duuɓi nogas e kikiɗankin ɗen ɗon potite jokkino hakkude kay leydi Ghana kañum tigui jaɓɓino kay leydi Gambie ngal ɗon pottal noon e kikiɗankin ko leydi Gambie kañum tigui fawi e dow leydi Ghana baluji ɗiɗi wondude baliyel gotel ɗum noon wawi kay hokkude leydi Gambie kay fartange wawde kay wontude to place ɗiɗo ɗo caggal kay ko kamɓe tigui tawete toon to groupe C e non groupe C o noon jokki ardade kay ko leydi Maroc jogui ko toɓɓe jeeɗiɗi e kikiɗankin caggal nde leydi Gambie heeɓi polgu kay ɓe wawi hebde toɓɓe nayyi ɓe wonti kay to place ɗiɗo ɗo so tawi noon ko leydi Ghana kañum tigui wonti kay to place tataɓo ɗo kañumne kay jogui ko ton to leydi Mauritanie ɓen ɗon witeɓe Ghana kañum tigui woni to place tataɓo ɗo to banggue toɓɓe to kay caggal kamɓene kay ko kamɓe woni to place tataɓe ɗiɗo ɓe jogui ko toɓɓe nayyi toon to groupe C so tawi noon ko ɓen ɗon witeɓe Tanzanie ɓe jogui ko toɓɓel gotel toon to groupe C toon to leydi Mauritanie noon e kikiɗankin caggal nde ɗen ɗon poti jokkuno kay hakkude Tanzanie kañum tigui jaɓino leydi Maroc ko Maroc noon fawno e dow Tanzanie baluji tati wondude e ndiga sen imima ko fati e Ligue des champions africain walla kay sen yafo ɗon sen imima kay ko fati coupe d'Afrique des nations taw ko sukaɓe yareteɓe duuɓi nogas caggal nde ɗen ɗon potite yuɓɓina kikiɗankin toon to dowlaji Afrique e kikiɗande noon ko Ligue des champions africain kañum tigui tawete toon to dowlaji Afrique hakkude San Pedro mbo ɓen ɗon San Pedro mbo leydi Angola kañum tigui huccodirno e Wydad mbo Casablanca wadde kay on fammi ko Wydad mbo leydi Maroc kañum tigui yilloyno kay San Pedro mbo Angola ko noon ngal ɗon potal kay ko Wydad mbo Casablanca kañum tigui fawi kay dow San Pedro mbo Angola baliyel gotel wondude ndiga ɗen ɗon potiti noon hiɗe jokki toon to Ligue des champions africaine hakkude kay ɓen ɗon witeɓe Teungueth FC mbo leydi Sénégal kañum tigui jaɓɓi Zamalek mbo leydi Égypte kono noon ngal ɗon potale oɗo san kay hingal yaare kay hojomaji capanɗe jeetati taw koye dawal ɗimmal kono noon hay goto mabɓe kay heɓani ko wiyete logol toon to leydi Sénégal toon to dowlaji Afrique noon Ligue des champions africaine ɗen ɗon potiti maɗe jokku kay sanga wattuji nogas ɗi fawana e hojom wonande kay heruji Europe ne hawra toon to Afrique banggue hirnage sanga wattuji sappo e jeenayyi ɗi fawana e hojom ko hakkude kay MC mbo Algérie kañum tigui jaɓɓoto Espérance mbo dowle Tunisie ngal ɗon potta noon kangal tigui uddata potite yuɓɓintede kikiɗan toon to Ligue des champions africaine taw noon koye ñalngu ɗiɗo wiijo toon to dowlaji Afrique
musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema fedde heblo sukaɓe afrique ɗum tigui woni komin renda noon kabruji meɗen coftal balli taw koye ɗemgal pular toon to leydi espagne ko fati e uddugol la ligue santander mbo leydi espagne e toon to premier league mbo leydi angleterre ñalngu nogas e joyyi caggal kayde timmi yuɓinede hettike amadou baɗi hoodere pular toon to zone ñoro di sahel taw ko tournoi nodirte zimbo zimbo en hettike ceerno souleymani mariko ɗo yesso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon Diallo Umar Dembélé Diallo kettuki malaki jaam yo jaam gueno hirane